Teren fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. Teren fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. So terɗe so ɓerɗe jehen barroɗen so jawɗele ma ɓesmu faade gunas. Nasrullahi 3 ko funnangue rewo Madina Gounass ɗum tawete koye nder ngal legal ndeɗo jeere tawete waɗande hitande 2016. hande noon ɓeɓe ganduɗa kañum goni SONAGED dawi ɗo lawlinde jeere nde banggueji ɗi kala en kettoto superviseur SONAGED o on woni Djibril Ba. Donc min garino ɗo aljuma o yiɗude e mawɓe marché oɓe jeere nde ɗo ɓe kaali ɓe ɗumen mbaɗa hande setsetal min gari ɗumen tawi marché o tawi yahani no foti yarude donc min gari ɗo min garti kadi ñalande altene pour haalande ɓe kamar fof no remi ha yimɓe mbaɗa setsetal laɓɓina marché o ha laaɓa sabu ko yeeyete ñamete foti laaɓde donc min tawi jeere nde yarani eno sengo banggal ñamete ni no yaadani min gari ɗo hande wa SONAGED ari ɗo laɓɓinde jeere nde ha nde laaɓa fof inchallah pour waɗa ɓe offrir au meilleur vraiment climat au meilleur environnement sain propre vraiment facile à vivre ɗum hande aduna men ɗo kasi min laari vraiment ko ɗo ñamete ɗi foti laaɓde ɗum addi noon mbaade marché o tinta ɗo hande tawa kadi e banggue golle amen e kala ɗo laaɓani e seeɗa jeere ɗi fota laaɓde waɗa hande ko wonno ordre mission ɗum dari ɗum mbaɗi nettoyé entrée ji ɗi nder marché o fof joni min paadi ko camion o ara nden o ara après men voilà ko masiɗo min ɓe ko minen mbaɗi e juste polji soɓe lawlini ha laaɓitaɓe ɗum fani e nder jeere he hade sera to waɗa polji ɗo ɓe mbaɗa ɗum so wona ɗum o waɗat ɗum ɗureji gandanɗa welani moƴƴani wawa addude ñawuji donc soɓe lawɗini ha laaɓi ɓe yamre ɓawa ɗum camion amen chaque fois arat waɗa hen saɗi ko sensibilisation wawata naɗirde golle ɗe kon yeeso donc si cellal ala a tawat ɗum satte cellal woni numéro 1 e développement sa heeɓi cellal jaaɗa Ousmane ɗaɓituɗa hunde fof dow cellal e laaɓal a wi laaɓal tan kadi a yahi e sengo jeeyi ko laɓɓi ɗiɗo fof woni a tawata no moƴƴi wattande ha jeere nde joni autorisation ala fayda ko min woni superviseur mi arat min daara jeere nde mi arat daara village fuɗɗi lawlinde foof ɓe gandanɗa hanani waade min garat toujours min gara min daara so tawi woni hande fitude min nodda équipe am o min gara min laɓɓina ɗum ha laaɓa min nodda yimɓe jeere nde ɓe kadi so tawɓe pelliɗo ɓe gara ɓe mballito minen min laɓɓina ha min laaɓa kono ala autorisation walla min jaha tan min jeeyi foti laɓɓinde min gara min laɓɓina minen jaati jogui autorisation waɗade laɓɓinde eyyi hande emini enen fof min dawi e ko oɗo woni chef o kadi mi tawi ɗo tan heewi tambalis kadi min mbaɗi hen kadi komin mbawi min ƴetti kadi ko yoni ha ñalama wonde rek mamin garɗo inchallah sall wiɗem noon ko Harouna Sow o woni machallah ɗo kam ɓe dawi ga hadde ɓe mbaɗi dawal moƴƴo ɗo kam hendi eɗen jettaɓe hen no fewi continuité kam heddo joni chaque fois chaque semaine hayso ko une fois walla deux fois are waɗe bali taw accaka ko ani kadi c'est très important wona continuité dal tawana hande tan acca ma ƴeew tawde ta usti no wayi ni ñande foof ma walla chaque deux fois par semaine ma woda waɗe voilà wasu rewiɓe jeeɗe yo battande respecté won fof fitta place mum après waɗe nokku goto so waɗama nokku goto ndeti so ɓeɗo gari ɓurtoɓe wallude kadi e saabu andu neɗɗo sana wallama a wallamo no mo wallirama ko donc noon so woni kamɓe ɓe jeeyi yimɓe jeere ɓe so woni eɓe denne courture mabɓe kadi pojima kadi so gaddama kadi waɗe hen taw so oto ari tan nawat tawde joni kadi ko ceeɗu walla ko dabbude wona dungu comme no wano ni e foof muɗum noon kadi mairie o ne ƴetti mesure fewnide jeere nde ha daranade jeerde haali ɓuura fewde sall inchallah nde jomin suɓi ɓurɗo bindenula laɓi lomtolomti to ɓur'e gunas fate arɓe ɗo laɓɓinde jeere nde machallah ɓe mbaɗi golle pewɗe enen kam eɗen jiiɗi jeere nde fewne hay so wona banggue laaɓal to tan woni obligatoire o ko ɗum woni fuɗɗode nde ko heddi ko noon gooƴa men kam en ɓooyi woytade kono en jabaka hen ha joni en goytima hen tampi banggue mairie o ala koɓe mbaɗani men hen keeɓani ndiyam
en keɓani kuura jeerde kadi ne tulluno hannde kam machallah ɓe ngari ɓe piti ndero kam e boongal seeɗa gasdani on mi annda ɓe jogui anni arde jokkirde walla ko ɗo ɓe kaɗata kono kam eɗen jiiɗi ɓe jokkirta ɓe pewnana men jeere nde fayida no fewi kadi yimɓeɓe beltanima mabɓe nde wonno laaɓal ko woni fof kono kadi ɗi way so yimɓeɓe e tinnade way so yimɓeɓe e tinnade saabu ɗoɓe so fittamane so woni kadi to keɓɗa fof duufa walla keɓɗa fof bedɗa ne wayno laaɓi koto suwa laaɓde fo jogo barile pupil bagage o waɗa jogo barile pupil de bagage o waɗa on kam ɗum moƴƴude yimɓeɓe wonani jomumen fotan weddo wela fotan weddoɗo e yimɓe tinno e laaɓal ngal eyi ɗum fof waɗi noon kadi yimɓe mballodira kadi ɗo jeere nde no wuurde kam ɗum yo yimɓe mbakkili hen fewi salminama eyyi yimɓe jeere ɓe kadi yoɓe toppita ɓe liggo ɓe ganda ko Allah jogui ko Allah hokkat wona a dawani tan dawol ma welani kadi wona e woytade sa miijima ko Allah no woodi tan nde minen mo gasi a wawa heɓde ñande fof woni yimɓe kadi poti heɓde boom courage rek yalla waɗan men jaam waɗan men suturu waɗan men fulla e fayida laaɓal wala jeere kam wiya ko jeere laaɓal ko fitte eyyi ɗum ɗo yimɓe jeere mbatte hakkille no fewi jeere no fewi ga eyi en calminama en beltima kam ɓay jeere nde fittama ha laaɓi miko weltare ɓe hen yimɓe jeere ɓe beltinima rek ɓe tina ɓeyɗen tinnade eɗen tinnino kadi ɓeyɗen tinnade tan no fewi eyyi calminama salmini dennagal jogoɗo jeere nde wayno nde woppunomo ni so nde wayno no ɓamtama saabu ɓe dakkili fittude nde kamɓe fittannoɓe nde ɓe dakkili fittude nde joni noon ɓe batti fittude fittinde kam ha laaɓi machallah mooɗi feewi ko heddi kay maire o waɗa feere ko yimɓeɓe kalduno e makko ko ɗum laato saabu joni ko ɓuuri hewde ko yeehi heddi ɗo ko ɓuuri famɗi ko kala noon haalduno hen ɓuuri hewde ko waɗa winoma taroɗe ɗe ma dañi yimɓe dañi ndiyam on saaha cohluɗo yaade fof taw ndiyam ne woodi ndiyam ala e taroɗe ɗe wona taroɗe nawetaki ndiyam ko nawete ndiyam taw ko ndiyam pewɗam ɗum ɗon nen ɗon ɗum kam firtima ndiyam ɗam kam firtimon ha laaɓi laawol ngol winoma jokkitama eyyi winoma kala jeeyowo ko bertowo ala place ko jeere fayi ɗum iwi saabu kala ko wonno ga hooti o saaha Allah andi tan yimɓe goniri ga muñal kam manggal waɗi ga yimɓe mbiɗe ñaagui maire o mbawɗo jeeɓoyde so waɗama ha o yii yo wallu yimɓe no jeere nde wuurdi saabu yimɓe ne jiiɗi jeere nde ene moƴƴe yimɓe hada assalamu aleykum ko woni ka enema garimanen Allah jomen fo ben gamen jam dañama ɗon nutiɗamo ko yaawi o kuma jam onelma garimanen Allah jomen fo ben gamen jam dañama